Mari anndi ko ɗum mi faala. Anndi depuis là min ko ɗum waddata en. Ko yahunoɗaa, ko annduɗaa a yehi, a noddaali lan, a winndanaali lan, hay alaa seekude gite hen lan. Kono baaba e mère to ngaari kam on noon. Abbo lan mi haalnama. Non, mi lanndotoo ma woni ko an nelaɗi mi ko na noddi lan. Ay, ka haalaali. Ko an noddi lan, ka haalaali. Ɗum ɗon fof ari en sikki aɗa yejjiti ka. Je pense très bien, sa iwi ka iwɗa ari haa ɗo. Ko goonga mi yehi mi noddaali ma. An tigi ɗani taw, addu taw mi yaade to. Est-ce que mi waynike ma? Mi waynike ma innugol ma la yaade nokkel kaari. Mais ɓay mi arti mi noddii ma. Donc ko ɗum on fof duwaɗa miijitaade, ko ɗum on fof duwaɗa waɗde ka hakkille ma. E o yehi o waynaaki lan. Kono ɓay tun o arti waɗani lan kadi o arti. Ɗum an tigi ɗani ɗin piiji wowa hakkunde. E anndi ko ɗum mi faala. Ɗum ɗo fof mi faami. Ko honɗum, ko honɗum faala? Parce que miɗo anndi no gasa hara haaju ma yaniya. Ça c'est sûr. Wona ko ɗum faala. Bon. Kere normal no fitde makko. Anndi ko no mi noddira. Hein? Min. Non, anndi ko no mi noddira. Ina anndi, ah, ko a anndi. Are ko haaju ma ya. Ina wala ni Allah woni anndi c'est bon. Na anndi ko ndin hay wonde ko yew. Ndi annda ɗen ɗo. Passons au sérieux, au fait. C'est vrai, mi noddii ma. Ko haaju am mi noddir ma. Ko goonga. Yimɓe buy no woodi, mais sa yi mi acciti ɓen noon fof min lan faala yiidu. C'est pas parce que alaa ɓe mi yewta, mais no woodi piiji ko mi yewta ɓen ɗon. An kam no woodi piiji ko yewte. Donc, s'il te plaît, ta ƴettitir piiji wasi ara ñiiñi, ko intérêt am personnel, ko si mi heɓi tun maakunde mi nodda ma tun. Non, c'est pas ça. Ko foti nde wonde mi nodda fii an ar fijen jale yewte. A faami? Donc, hiɗa anndi ko woni kon feƴƴude ni ne ka diiwal. Na fii sa annda. C'est à propos de ma sœur. Haa jooni ko on enquête wonde. Jaaja ngo goonga o laatike fure. Yo Allah yaafo mo, yaafota mo e yaafaade. Enen kadi yaafo en si ƴettitay. Donc hannde, hannde kam woni ɗo. Mi nanii ɓen karamokooɓe kadi wonɓe sombo haa Jaaja laatii fure. Hannde, hannde o ɓe waywa ko feeti. C'est pas parce que mi alaa ɗaɓɓutude mawɓe. Ko honto ɓen ɗo woni, ko ɗum ɗon jiɓinimi, ko honto ɓe woni. Donc min ko mi noddirma, gore jam mo monjo nga suudu ga. Bari, na fii sa annda. Mi haalino on ɗon, on ɗon no ndaarde côté goo. Mi faala an kadi ya wanna enquête, ndaaren si hawri en yiita e ɓen mawɓe. Min si mi yii ɓe, no woodi min ko min yewta. Na ɓe feeti, hari ɓe feeta, si ɓe feeti ka. Awa ɓe ni kay kadi, min yewta. Donc c'est entre les deux, au fait. Min ko mi faala tout simplement que tu m'aides. En voir avec le vieux, au fait. Je veux savoir la cause, ko ɗum addi haɓe. Laisse-moi parler, tu as trop parlé. Anndi kono min mi haalantama. Tu m'avais parlé de ton ami là. A faami, ay, on wonduɗo ka suudu ga. Anni on hino mo seeri procédure ji ɗin ka. Jooni accon ɗon gérana ma quoi, en fait. Donc an on ɗon na on gooto. Min. Non, dis-moi ça. Attends, an makko na on gooto. Je ne peux rien faire pour toi. Sans te mentir. Je savais pas. Min gore jam, min gore ka debbo. Est-ce que a faami? Non, min piiji ɗin. Non, ça se voit, en fait. Min mi sikkuno. Si mi heɓi bonheur ma malheur, c'est pas parce que en discuti haa mi iwi ɗo. Mi yehi mi waynaaki ma. Ay, ni la. Ko goonga hari en partage piiji buy. Donc si, non, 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 écoute-moi. Ay, ni la, gore juma on ga, hino siifi, imo mi inni mo ndaarde. Est-ce que min ma mo ndaarde ɗi faw? Sa mi noddima ko parce que miɗo anndi mi alaa hiide e fee makko. Mi nata mo alaa wadde. Min ko mi inni ko si a wallay la, c'est pas une obligation. A faami? Nawnaare e mayde no mo dammugal mo kala. Ko si hawri hin a waaway waɗde. C'est pas une obligation. Mi forsataa ma kadi yawɗo piiw ngo tawta hin anniyaaki. Franchement, ça, je vais pas te mentir. C'est sûr, t'en as envie. Ko si tawi hiɗa waawi, hiɗa mari feere fii mo, hara sa waɗi ɓernde ma. C'est bon, tu sais, anndi min. Min sa waɗi la mi haalante flagrant. Si mettima muño. Ko waɗɗa lan kon sama. Si mettima muño. J'ai toujours dit, goɗɗo ko si bonnima toro ma yaafoy. Jooni min affaire on, je vais m'en occuper de ça. Voilà, ko non. Est-ce que a faami? Wallan quoi. Na on ɗon faala yiide, on kiikalaajo ɗon. Voilà, exactement. A hendoto. Si Allah tout ton possible, s'il te plaît, tu m'aides. A hendoto. Billahi, wallahi, je sais même pas. Arrête ça, billahi, wallahi, soje saja la. Accida e contrat on. Mi hendoto mo. A faami? Sinon min mi yehi. Ko mi haalanta ma tun, il faut toujours être très sérieux encore. Mi wi, e wi ɗum. Ay sa ɗowtaali lan noon kadi. Après mi waɗoya retrait ka numéro ma ɗon 20 000 na. Ella ala. C'est que E haray, nene, ko mi fuɗɗi on fof yewtude. Mi wiyata on mi yewtay on ɗi fof. Mi yewtata on ɗi fof. Mi wolata ɗi mi faala ɗin fof. Hay si miɗo faala wowlude, heɓata beelol fewtugol ɗon, wowlana ko mi faala ɗon. Mi nene ma, a mara beelol yewtugol lan? E haray ko honno mi faala on yewtude? Hiɗon anndi no mi wonirnoo non haa hewti hannde kam woni ɗo. Mi inata hiɗon anndi ko mi jokkini en. Kono hiɗon saati kadi ka anndoton. Hay si lan mari feere yewtugol on, mi yewta on ɗi fof. Hannde, hannde kam woni ɗo, mi innata hiɗon anndi ko mi jokki kon fof. Kono hiɗon anndi goɗɗi goo no ton. Hari a suuɗaaki lan, hari miɗo anndi fii ma. Kono jooni, Mamadou Lamine Bouba, mi anndaa ko jokkuɗaa. Ɗum ko goonga ma non. Sike hay mi faala yo on anndu, mi heɓata feere wowlangol. Ɗum ɗon taw ko goo. Ɗimmun ɗum, mi ɓuri e tanƴinaade hiɗon maanete ko waɗɗon kon ka. Non, mi yewta on tun, mi nata mi misanay on. Miɗo ɓuri e tanƴinaade hiɗon anndi piiji ɗi waɗɗon ɗi na haa mi sifo. Non, mi lande tun. Na fii son anndaa neene, he, iwata kon neena. Neene ma no wayi wo ko neene ma. Na heɓuɗo ma tun woni neene ma. Ko dankiɗo ma on kadi woni neene ma. Ko on woni yumma ma tigi tigi. Min miɗo faalano yo onon, yo njooɗo yewton baabe nga piiji ɗi waɗɗon ɗi, ma ɗi wonɗon ɗi waɗde ni ni. Ɗi mi woni waɗa min? Si mi inni miɗo faala yo e wowlu, ko parce que hannde, hannde kam woni ɗo, ko mi heɓi wo, ko mi heɓi. Ko mi faala waɗde wo, ko mi faala waɗde. Si mi woɗɗitaaki on, mi heɓoto e mum. Acci Mamadou Lamine. A yewta ko mi ñanneejo, ka a yewta miɗo haylaaki. Neene yo. Yo Allah danda. Neene. Si tawi woni mi haylaaki haa mi hewti yo hannde, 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 si tawi woni a miiji ko mi ñanneejo, a hay si ko mi ñanneejo, an hawrata e ma. Non, eɗon hiɗimmi, ha? An on hawrata do e ma. Hay si tawi ko ɗum haala, a nanu ɗum ɗon. Si min ni on hiɗa lan, haray mi haalni on. Mamadou Lamine nene. Miɗo anndi ɗon yiɗi lan haa seni fowti. Awa janɗo yi'a hemo yi jawdi ka iwruɗa toon. Ko ɗum marɗa ko ardana lan hakkunde ma e Allah. Mi wi'i mi arta kadi e haala kan. Si min ni mi woolay ɗe fuu, mi heɓoto e mum. A heɓotaako. Miɗo mari ɗe mi yewta on. Kono ɗin ɗi mi Si tawi ko min huɗay ma, a heɓotaako. Ɗi mi faala on ɗi yewtude, mi imminoya e goɗɗo ko ara yewta. Min mi yewta on ɗin ɗo. Ko mi faala tun, ado on ɗo waɗde, mi faala onon yo yewtu ko wonɗon ko waɗde. Haa nde imminoyta goɗɗo, ɓaa miɗo mari jaka ko mi woni waɗude min mi annda. Haa ka tawata ko mi fewtu baaben ma mi fillito ɗum ɗon. Ɗa wayla wowlande. Ko mi yewti on ko. Mi nana, hannde kadi nowru goo holti. Haray addoranno on ɗo ɗum. Ran wiye lan hari suuban gite mon ɗe. Muusa yo. Haray miɗo neldorno on ɗo ɗum ɓaawo min nenan gite mon ɗe no muusude o. Gite an? Hannde noon ɗe gite an no mofti. Ɓaa ko kaa ɗo haala ardanɗaa lan. Wonde ma haray ko mi ñanneejo, maa ko mi geroowo. Nattorto mi faalaaka kala ko iwri e ma. Haa mi fewta. Ko wiyee lan nder ga kuuranji ɗin foora. Ara yennaa lan. Ƴetta piiji kadi ko mi anndaa fii mum. Jonnaa lan. Tawi hakkille ɗen sortike. Anndi tagaaɗo si o jaɓataa yewteede, o yaari wo o bowta e birkisi. Wallahi, wallahi. Si naa ɗum, jooni noon, Allah no woodi ko tore. Pellet ɗum. Pourquoi hiɗa yaha ko cuuɗi waɗooɓe bone? Pourquoi himo yaha ko cuuɗi waɗaaɗi lince boɗe? Ɗum no hibba ƴiiƴam o gaɗa. Gorko mawɗo, kanko o tawa alaa ko o golliri si wonaa jalan. Ene, en taw jalan ka diiwal ɗo. Anndi min, o fuɗɗino lan sifanaade. Kono mi yiiri mo piiwum, mi ndaari kum piiwum, mi ndaari kum, mi ndaariti.